Albarka Allah. En jetti jomiraɗo subhanahu wa ta'ala takko en tagani en hunde kala yettode ko Allah wodani. Alhamdulillah wa hamdan kasiran daiman. Alhamdulillah ala kulli hali. Alhamdulillah ala kulli shay'in qadir. En jetti jomiraɗo subhanahu wa ta'ala to o yetti hoore makko en jettimo to yetti tagore en jetti tagore en jetti tagore do yetti tagore jettoje ɗe fof ko Allah tan ɗe godani takɗo en tagani en hunde kala. En jetti Muhammadu ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Muhammadu cuɓaɗo koolaɗo nelaɗo e men yettini nelal mo way hunde heddani. En jetti Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. En jetti ceerno men seere mi mum Cheikh Siraji Dina ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Alpha. Yo Allah yoɓane mo moƴƴere. En jetti en juurima heɗen ñaago yo Allah ɓoynu gurnam ceerno men khalifa men ceerno Alhaji Ahmadou Tidiane Ba wadda hen cellal dumi ngale hattan so gonga danejo. Jam waale mon fulɓe, jam nyalle mon, jam hiire mon, duuɗe aduna ɗe peccori noon. Koni ndeɗo jonde, koni jooɗanaɗo jonde nde e jooɗiɓe tomin jooɗi e tawtoraɗo. Pullo donɗo yewtede, tawɗo yewtede, jaɓɗo yewtede. So Samba Saydou Hammadi Geɗa pullo mi ceeɗo o galo. Boñi Bokar Malik hande ko balɗe 5 lewru jolal ujunnaje ɗiɗi e sappo e ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati. Balɗe 5 sappo e goo e ɓiri ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati. So dimo waɗi watti nimsani ko wanno kono ko wawde waɗi ɗum. O pullo min naati galle bammum emin gari hoɗade miñiraɗo tedduɗo Paate Saydou Hammadi Geɗa. Nayi jaboroji dokkirama, baali kirsama, kaalisaji dokkirama. Joni noon Tambacounda min tawa hande. Hanki mi salmodire Samba Saydou Hammadi Geɗa lappol seede pulagu to ketuɗa Tambacounda. Ɓoyani pullo wimi ndar téléphone o tawmi sifuraji na garde 100.000 francs CFA ujunnaje nogas mbuɗu. Ko bambaɗo mon giɗo mon ba kaaliɗo tukkal malal mbiɗa wonde miñam sehlam ba Boubou Demba malal kam jaggi huɗuɗo. Guitare électrique basse ba Demba Samba tukkal malal technique. Ba lelɗo Siré malal e ba koɗel Siré malal ba Aminata Boubou ɗo e gurel Demba Sira noon quartier o wiyete to galle Boubou Demba Soɗo giɗo amin sehila men e joom suuji mum Dieynaba Diallo e sukaɓe kala. Samba Saydou Hammadi Geɗa Ali barka Samba rokka jalamo rokka seeɗa e Maymuna Sowona teddine e lefol ngol anayi koye ñaatideɓe amen ɗo. Mawniraɗo tedduɗo Hammadi Saydou Hammadi Geɗa Hammadi bamum tokaram mamum noddeteɗo jarga e Demba Saydou Hammadi Geɗa e Yero Saydou Hammadi Geɗa e Paate Saydou Hammadi Geɗa. Ha pullo joom ñalande o Tewel Saydou Hammadi Geɗa e Aminata bandiraɓe rewɓe tedduɓe ɓe. Jeewo mambo yarani fedande mum tan woppi lappol seede pula Diallo Ramata Yero e Ba Diary Yero lembel ngel lemaki ngel. So Hawa Amadou e Diallo Sira fowru weltare mon e kasere jaati Diallo Kadiji Oumar e So Mariata Amadou
Jallo Kumba Yaya e Jawo Binta Samba weltare mo kasede afo men beldo hore o so Jakaria Hamad e so Mamadou Hamad so Hamad Samba e so Maysur Samba so Haruna Samba e so Yero Samba weltare mo kasede jaati so Mamadou Demba e so Samba Demba so Aliou Demba weltare mo kasede jaati de ko aadi bambado hakkunde mene jaako haara keddam haara duwaw Bokar Gonnel Lowel jaake bani puuli albarka kaalisaaji gorko jaako moƴƴo mbaadi moƴƴo jikko moƴƴo jibinande Samba Saydou Hamadi Geɗa suddiɓe suka emen ɓe jejjitaaka de so Mari Demba e kan Mariyata aw Hawa Alassane e kan Mariyata e Njaay Salmata weltare mon e kasere so Amadou Yero o wiyejitaka e so Saydou Paate so Samba Yero e so Abdoulaye Yero weltare ma e kasere jaati so Sampate e so Jalali Yero o wi Jallo Ama Sid Bokar Malik e Jallo Samba Sid Bokar Malik e Jallo Moussa Amadou Jallo Oumar Sid weltare ma e kasere e Jallo Ama Samba Jallo Gorel Samba yegitaka e kasere e Jallo Samba Oumar Jallo Demba Oumar beltoɗa e Jallo Ceerno Oumar Jallo Alassane Yero Bokar beltoɗa e kasere so Siley ko baka beltoɗa e kasere jaati e ba Oumar Siley yo welto e so Abdramani Amadou Kala kan Yero moyni Demba Djibi kan Modi Jaaji Bilali ñande cingolel kan Hamme Boubou e kan Paate moyni yegitaka Jallo Amadou Yero Bokar ñangana e Jallo Maysour Yero Samba Saydou Hamadi Geɗa albarka golle ha fulɓe nane min noddan pullamo Jibi Alhaji Batou Geɗa Wute Oumar Alhaji Batou Geɗa Wutu Ali Barka Pulago Uleri golle de Ousmane Alassane e so Dawda Samba Yero beltoɗa e kasere jaati Jawa Alassane Sampati kan Amadou Oumar moyne o yejitani so Hamad Jeyde e so Samba Jeyde Mamadou Modi ñande ɓulɓe on perejo min dokkodirino nayi Jallo Sampokar e Jallo Maysour Oumar jallitori Ciwalli Waalo Jallo ka yarimale kan Samba Demba e miñum en kala beltoɗon inde fof jaati Jallo Adam Boubou yejitaga e kan Mamoudou Doforo kan Abdoulaye Donkoro e so Samba ñadiri ba Ceerno Dembeydi ba ñande bonji moƴƴo ɓi Penda Malal kecce laaɓa juuɗe ñamdode koye mawɓe albarka ujunnaje sappoje ɗe e ba Abou Ndoudode o yejitani Jawo Sampanel beltoɗa e kasere jaati Mangan Samba Sada Mangan Isa Sada e Mangan Jibi Sada Bokar Lamine Jeng Samba Berkel Mangan Alassane Jibi e Jeng Moussa Makka yegitaga Jeng Jibi Makka e Jeng Alassane Kori Samba Saydou Hamadi Geɗa rokka jalambo rokka seeɗa Ali Barka nayi e galle bamma Samba albarka kaalisaji Ali Barka yidde nde yo rimɓe gaccanmina kenafoɓe ne kewi ta banda no fewi faadi dendagal bonjiji hay goto min jegitani Jeng Demberkeldi o wi o welto e kasete e Njaay Sewdu Jawa Abdoulaye Ɓowɗi Jawa Dia Jawo
jaawo Bokar gonnel lowel woji tan num jaati e jaawo Demba Bowdi jaawo Babayel Samba Isa moƴƴo bi Samba Isa lowel Samba hewa ndungoji ba Jibi lowel yedditaga ba Amad Tijjane ba Siley Ali lowel o yejitani ba Mamadou Amadou lowel e wondude ba Hammadi ba Mamoudou lawal o yejitani ɗum e kasere jaati e ba Siley Kajjata ba Samba Duwa e wondude ba Sabali Bulo Amadou gorko ceddo moƴƴo mbaadi o haali yankede haali yanko giɗo amen sehila men jaati goto e taniraɓe Samba Guelade jeegi tawtorama kaseɗo o jaati so Samba Saydou Hammadi Gueɗa albarka komin jiiɗo joni noon ɗe balɗe min jiide pulagu ɗo e région Tambacounda yalla duuɓel dura sori mala albarka nayiwe nder nayyi sayo ɓi Alpha Alhaji Biti ñana fase ɗon min tawi kullani wiye siraji ɓi yero ñana fase kulel ɓi Mahamadou Sadio Juma jalali albarka nafoɓe ne kewita bande ne faali so Samba Saydou Hammadi Gueɗa pullo nanowo ko nayi kalata pullam tawi roni woni pullo wona ɗanniɗani ete suuji darnama Dakar capital batimaji dakiraɗi karo darnama bonji jayi Buula Amadou toto ɓahe ɓaleje gorko mbal Sine Hamina o wi la polsede pulago mi salmini on jaat golle aduna ko golle o wi dendagal pulago wallahi mo segiredu pullo ko pullo tawaɗa hen ombo weltani gorko pullo Samba Saydou Hammadi Gueɗa saabu kala to ɓi pullo dariɗo wurtinde fina tawa ombo weltani ɗum jaati o wi onon wambaɓe ɓe lappol seede pulago o wi kala ɓi pullo beltotoɗo e bambaɗo e ɓi bambaɗo to woni 1000 frade biye temedɗiɗi muɗum jaari o ko kiɗo amen sehil amen jaati kiɗo leñol ngol pullo so nan bala maare nan baggu worɓe ɗo woni soore Samba Saydou Hammadi Gueɗa joni noon debbo bambaɗo o leɗɗo sire malalo weddo ɗo daaɗe beltoroɗa ani sehila e ma e rewɓe fulɓe ɓe jaati docteur wasa ɓe jaatigui ɗanniɓe bawɗo ɓi bawɗo tinaɗo ɓi tinaɗo Samba Samba sen mbi lelɗo sire malal noon mbiyen lelɗo Habi Demba wallahi so Samba Saydou Hammadi Gueɗa albarka komin jiigo albarka ñalade bawɗo ɓi bawɗo tinaɗo ɓi tinaɗo aduna ko meeɗi de Samba Saydou
juuɗe ñamto wala mawɓe ɗi perade mo peradi ɗo he bawɗo ɗi bawɗo tinaɗo ɗi tinaɗo joni noon Ramata Diallo jaaji gueñano o wiye 1000 francs mbiye e Mamoudou Sow wi on 1000 francs bisimilla mon ɗo Samba Seydou yettee ɗon ngari pari e so Samba Seydou Pullo hayo Pullo jom pati baji to de batinde gayo Pullo mi jargaji abi jarga mawɗo tanje fulɓe Pullo Samba Seydou Hammady Gueɗa hettode aduna ko tati woni aduna ko wonde e wadde e wawde so timo ɓuuri wawde yo ɓuuri wadde so ɓuuri wadde o ɓuura haalede Samba Seydou Hammady Gueɗa ɗum ɗo ko an golle hetto balamare kede kettode nane balamare ne yewta Pullam apere jogo keraki boye Pullam apere jogo hore kore Pullam akarde bi karne Pullam konane gorko mba sina bina sambay madame tare kelode jarama nden ɗo siri amalan e Boubou Demba ɗo jewtirɗen sigu natata Demba Djibel Mbala Ba aduna ko ñalɗe ñalade dendagal bonjiji ha yetti ganguel makka moni noko Haruna Biro ko jey sore ko bakar gondel kayne jey sore jago jom bawal Bokar gonnel ay o jago e bani kuli kayne jey sore kon ko jey sore gondel sa kayne jey sore kede kolel habi Demba Seydou yewtita o sore ko min lena sakko Demba e dada Demba e a jarama lelɗo siri malal Samba Seydou Hammady Gueɗa ɗum ɗo joni ko fulɓetine emin belti albarka kaalisaji ɗi albarka yiɗi albarka nafoore min ɓuuri an ɓuuri o to ɓuuri o ga ɓuuri koye haala so golle ndewi worɓe ceerta Sambam albarka rokka jalambo rokka seeɗa ay so a jamman jammu ɓimani so a jokkan jokku ɓimani so a yewtan yewtu ɓimani min ɓuuri an ɓuuri o to ɓuuri o ga ɓuuri koye haala so golle ndawi worɓe ceertan Samba Seydou Hammady Gueɗa albarka ko jami kala paate Seydou Hammady Gueɗa keccellaɓo juuɗe ñamdata koye mawɓe albarka dokken e caboroji ɗi ndemin koɗi miñiraɗo mbiɗa bakali tukal wallahi hay so hokkima ɓesga dawal Demba Seydou Hammady Gueɗa a yero Seydou Hammady Gueɗa e mawniraɗo tedduɗo Hammady Seydou Hammady Gueɗa mi wima dendagal bonjiji mone heɗo indama na welto weltinama
so wayni giro Haruna Bilali Doro Malik gangel makka mbondi toroɗo joom askoye askilatere Alhaji Cugayel njayero manga Demba Gelajo ñangyero Siré ñang Alpha Baba ton tawami gallunka karɗo Dambele Demba Alassane Paté noddirteɗo Demba Ñogoro Demba joom barke Soumari Ousmane Hammadi en Bacal fayida emin ñaago ilallahu taala yo sahama juut ana yimɓe ma e bande en e sehilaɓe mone heɗo indema na welto weltinama so wayni kan babayel Dembo e Boubou Samba toroɗo ɓi gedde Souleymani Amadou Siley yarimane pullo amo Alhaji Samba janggude arɗo fa Kunda Dialo Waali o wi so neɗɗo waɗani ko foti waɗata koko fotani albarka dokkal kolse 1 million francs CFA pene ngala hen demo gollan min kala ɗe balɗe mi yiide worɓe Thélé Dabel Bakary ɓi Seck Toumane Camara ɓi Fari Toumane Samba ɓi Fari Toumane Sunkaru ɓi Ceerno Jappeje Mahamadou ɓi Mamadou Toumane albarka nayi Samba Alhaji Aliou nodditeɗo Samba yen jonni joni min gaddoya deuxiéme phase kaseɗo sabu komin jewta e mako timmata Samba albarka capanɗe ujunnaje jikke leñol kaset manini jikke lowre jikke mbaal jikke suudu baba Samba ma firtani aadi bawɗo ɓi bawɗo tinaɗo ɓi tinaɗo ko mbiɗa aɗa yiiɗi kaaliɗo